assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewiyankoɓe a yawo Pindi TV debbo e gorko suka e mawɗo moni kala e mon salminama e inde manama e jettode e garte nder émission min rendo men émission danniɗo debbo e gorko suka e mawɗo ɗum ko caggal neguiɗen Allah joom mbaɗe bawde lamɗo lamɓe e lamaɓe mun joom e heppani saaha goto julle ñalaɗo mum ɓurnade windere badio amnita bamum farmata bintou ya rasulahi tokoram eɗen gandi e kala e saaha émission o ma bismoɗo hoɓɓe gana ɗum saabi bismimi ɗo hande badno salli wondude farmata seydi dem ɓurɗo andirede Diallo ɗum noon hande nder émission men rendo men min jewti ko heewi tawno lewru ndu ko lewru rewɓe kono kadi min jewti e laaɓal tawno won ñaw naɗɗo kadi tampinde rendo ngo kala noon mi totta farmata salmina bandiraɓe farmata salminama Fasim salminama kay kaw sallim salminim a salminama mi salminima heɗotoɓe radio ngo kala émission o mi wi bisimillahi rahmani rahim caggal fuɗɗorade jaam e jofnirde alhamdulillah en jetti Allah en juulen nelaɗo en calmini galleji sernaɓe e diine ɓe kala eɗen ñaago Allah Allah ɓeydo jaam mi weltima émission he no fewi miɗa hettima merci seydi dem ko farmata dem kono ɓurɗo andirede Diallo mi salmina sallewne gandi salli kadi on goyima ɗo e télé ɗe en goyima e radio ngo e ka ganduɗa ko woni émission ngaji ko baɗɗi fayida kono kadi nalanke gana gandaɗo kadi somi haali salli tan haqqillam yaahe Haruna salli a salminama a salmitama bandiraɗo debbo mi salminima jurmama kadi mbiyama kadi moƴƴere Allah e ma nde tawno kadi mbiɗa yidiri kadi beele mbaɗo fayida kadi arde oɗo émission vraiment ko kadi émission rendo vraiment ko hunde wonde fayida surtout kadi ko émission kadi rewɓe kadi mbeɗa softa hen vraiment no fewi kadi arde e émission ma tawno ka guel jenki kadi ka debbo dariɗo kadi no fewi ha yesso ton ko lawol ha yesso ko lawol bandiraɓe musidɓe tedduɓe hande émission o noon machallah ko spécial rewɓe so nani ɗum eɗen gandi mois o ko mois rewɓe ko 8 mars ɓenna ko ɓooyani ko so tawi rendo men joɗima ɗo kadi ene hani kadi ruttude teddugal rewɓe dariɓe salli rewɓe dariɓe farmata nde tawno sen ƴeewi rewɓe ganduɗa machallah nana e jeereji nane école aji nane bureau ji nane galleji nane gueseji kala to ndeyaɗa tawa toon rewɓe taw noon ko añɓe yawade kala e saaha gollotoɗoɓe kadi so tawi ñalawma mumen yonti ne rutti teddugal ene hani kadi sen joɗima e émission rendo men ɓe ganduɗa bismima ɗo rewɓe hewɓe la budde kadi ɓe dutti teddugal no hannirta ni ɗum noon émission hande o mo ganduɗa woni koɗo amen woni farmata mimin namdon ko golloto kono kadi mimin namdi ɗon min cuuta kadi ko ganduɗa ko toɓɓere ko yewti e laaɓal saabu enen gandi o tuma nde ganduɗa ñaw naati e leyɗele kewɗe ha tinti ɗo e leydi Sénégal kono coronavirus tampini yimɓe hewɓe yimɓe jewtide hen ko ganduɗa ko woni laaɓal ngal e banggal rewɓe e worɓe e rendo ngo kala no mbatta ha mbawa rentade nguɗo ñaw e on tumu noon mi ruttan tan sallikol ngol wawa kadi salminde rewɓe kala ruttaɓe teddungal yimaneɓe kadi jimri wadde fayida salli rewɓe leydam rewɓe leydam rewɓe leydam rewɓe leydam feliɓe kay gana yalla won balo rewɓe leñolam yo adi billadi salade adi ɓuuri firtude adi debbo ɓuuri gorko ko ñoddon foli touba salamale moɗon rewɓe leydam rewɓe africa rewɓe gumme rewɓe leydam gumme rewɓe leydam gumme ɓeero feliɓe koyi ganani rewɓe leydam ɓe pettima catte ɓe ngoji baɗam lefi kono noon haɗata ɗum wiltude rewɓe leydam ko daɗiɓe daɗiɓe suuɓe sasɓe salamu aleykum on jarama salamu aleykum rewɓe fulɓe yonɓe yontaɓe kecca kadi ɗaka saaha mumen fulɓe inni ande soyne jeeɓe yetti o tiddini hande ñalawma ko onon jeeyi lewru ndu kala onon jeeyi ha tinte nder émission men rendo men so tawi a yimi tan rewɓe haqqille miijo mo ganduɗa woni hawli Seydi Ba machallah hawli mi salmini mi juurimama konko ñanti kam hande o wurde joɗɗo so miiɗi mom tan haqqille mi yahay Chérif mo ganduɗa ko Chérif Ba to ganduɗa to woni cikiti kono kadi haqqille mi yahay omo ganduɗa kadi woni ceerno men ceerno Mansour kono mi yiggita kala saha sappa to gonda ene gonda kala mi salmini mi juurimama cikkitinaɓe kala e kuuɓal ɗum noon mi rutto e farmata
hol gondo famata sami namdotono holko famata liggoto e tumo ganda ko ñalawma wala min mbiya lewru kala lewru ndu ko rewɓe jeeyi ɗum famata kalna men hol gonda diallo no feewi e holko golloto e faasi mi salminima mi weltima e namdal he no feewi diallo dem jibinaɗo mbumba mawni toon nenam ne wiye pendagal jinnaɗo gorko o wurani mbaɗa waɗa bana seeɗa tan ummo hen yana hen mbaɗa yeeya melfeji somi yima ka haydi walla murtani ari mi hokkira walla mo gandumi comme no gandirmami gueeji wayni mi hokkuma woore ɓe tottanɗa ham so lewru maayi ɓe tottuma totta ham saha mi ñamta saha kadi mi ruttiro mi suwa dañde place taw mais mbiɗa ñaago Allah sen paami dal commerce o mbatta ɗum ko ettan ala duttira ala taw place non mi suwa dañde place taw holno liggey o wayi holko nanduma hen eyyi pour bin neɗɗo fotani sakkude jungo jonde jigui tan ko londe kono jigani aade tigi ɓe mbi yaade ha fooƴa ɓuuri jooɗade ha fooƴa min noon guila mbiɗa woni tokosel tan komi neɗɗo businessman mi moori mbiɗa jogorno frigoji e goɗɗum e goɗɗum joni ko pame kas ƴettami mbaɗa ƴetta melfeji mbaɗa yeeya mbaɗa wersaɓe lewru fof so gasi mbaɗa ƴetta fodde 4 ans walla 5 ans hikka goɗɗum e mabɓe mais mbaɗa daara place taw mbaɗa ñaago hen duwaw mbaɗa liggey o est ce que ne weeɓi seeɗa non hay liggey goto weeɓani saabu jeygu ngu aɗa perda hen saaha aɗa jagge hen saaha aɗa ñamla waasi yoɓede neɗɗo ne yomma feccere waasi yoɓde feccere kadi aɗa hokkira hen e foof tan mais ɓuuri tan jonde min dal jonde kam hay goto mi santani ɗum pour min wonto tolnoɗa hankkadi sa haddima wudere yumma poɗɗa ko jogade joom so tawi ka gorko sa ɓornima paɗe bamma jogoɗa joom sakkude junggo dal so min sikkita sahan ɓe ene wiita no comme exemple ɓe terɗe mumen timmani ɓe mbawi liggade saaha mo terɗe mum timmi ko digui Allah hade haysomi dañi dewgal ne mbiɗa yiiɗi continde e liggade vraiment min kam jooɗade ɓuranani kam ɗum kam mbaɗa waɗi ɗum conseil debbo e gorko foof neɗɗo liggo surtout enen rewɓe hannde ndeysan en nani ɗum salli ko eɗen nandir ɗum ko wiya ko lewru ndu ko rewɓe jeeyi ɗum ene hanni ɓe jeeya ɗum nde tawno rewɓe kala koko dari annini no farmata wiiri ni ko diallo ko gollotoɗo ko badɗo ko commerçante no mbiruɗa heɓe terɗe mumen timmani en liggo haqqille miijo awa aw mi nannima ɗo e radio ngo jour 8 mars ko debbo mo ganduɗa ala koyɗe mum ɗum ɗo wani ko beeke jogui kono na gollo na yeeya kaccari na feena akaraji ɗiɗon hande so tawi wiyama lewru ndu ko lewru rewɓe ha tenti e 8 mars jiya rewɓe hono ni kadi holno ɗum wayatema ɗum ko belemma mawɗum fewni tawno hande mbaɗa heewi toujours tan ko joɗom fooli tuuba ende tawno ko rewɓe dariɓe ko surɓe sasɓe en tant que minen nalankoɓe emin gandi ko rewɓe hannde o darnu men hannde e nder société o kala debbo ala hannde haydara fewani min kam ko appel tan mbaɗami lancé toujours e worɓe waɗoɓe violence e a ƴeewi debbo emi jibinta walli tigi debbo jibinma ha mbawɗa yaade ha pirtuɗa ha mbawɗa addude ko ganduɗa hoorema ko nafta leñol ngol donc debbo foti tan waɗede respecté surtout kadi ƴeewi kadi yumma kadi ko debbo kadi adduma donc hannde rewɓe hannde ko dariɓe sa ƴeewi hannde dans les avions eɓen avion ngaji eɓen partout tawa mino joni jamma aɗa yaha hayso ko Mauritanie joni ganduɗa ko rewɓe mbaddata e lawol ngol minuit ha 2 heures du matin donc ɗanta jaara ngat ɗum noon ko hannde kono mbaɗa debbo wini debbo mo jettata almami tawno ko debbo kadi cuuɗɗo caso ko wini modi fayida hande sakkude juuɗe hannde koko ƴeŋti joɗa tan sakko jungo walla ko pala ha gorko ma tottuma ɗum ko ƴeŋti hande sa yi dewgal hannde dewgal ko belemma ko bonheur donc ko gorko e debbo mbaɗata combiné a faami daña ɓesgu wongo barke donc debbo somi totta sakko jungo tan ɗum yahani debbo no liggo wawi liggade ɗo kono wawi liggade donc hunde wadde fayida ɗum hannde il faut ko yimɓe pina ɗum paama ɗum ganda hannde ko ɗum woni hannde société rewɓe hannde rewɓe kalɗo ɓe ngala hannde ko musiba firti ko rewɓe ne hani dutte teddugol teddugol feewi hande sa yi gorko poɗɗo wallude debbo wallani ene lebta ene fiya walla ne ƴetto walla ene yetto ha nokku no wiya ene wara walla no yiwa leɓeji mbete ɗum no hani debbo won goɗɗum ko hani mum so wona ɗum kay fadiay ɗum kay vraiment min mi andani holno neɗɗo fokkirta debbo ni e waɗa ɗum ko metti ɗum sax taw wiide ne waɗa ɗum woni affaire ji debbo ko debbo tan kadi debbo timmani ko Allah wi yen ƴeew ko woni e debbo ko hay goto andi kone debbo suur Allah woni debbo jofata mum ko Allah tan andi ɗum wona innama de donc noon waɗoɓe violence rewɓe ɓen pourtant ko hirsede walla mbaɗe jalta aduna o par ce que debbo ko debbo woni société debbo hannde kayum darni société so tawi hannde debbo hannde ala e société ko zéro eɓen partout
hande sa ƴeewi hande même ɗo Sénégal gonɗen ɗo hande kala ɓe ngala hande ko probléme on ɗon sa mum joni 3 heures du matin aɗa yaha cikkani rewɓe ko rewɓe tan ni jattata presque e jamma ɓe jaha paalu maɓe ƴettoya liɗɗi gane jeeya ɓe ganduɗa hoorema en daari partout guilay ñoori guilay partout donc noon hande mbaɗo violence e debbo kam on kam foti tan ko hirsede o tan ko waɗen ni fala ni haɗi minde par ce que jagga tan debbo ɗum ko ƴeynti on domen hande ko ƴeynti hande donc debbo hande cukalel ko foti ko mahede fewne ha feewa a fammi surtout debbo kañum woni galle fof ko debbo barke fof ko debbo yaltata ko debbo sa resama e galle sa barke so yalte galle on galle o huɓɓi ko debbo so tawi galle o boni ko debbo fof ko debbo donc noon debbo foti ko waɗe respecté sur tous les plans fewne ha fewa silke fewne ha debbo kay hannani piggal debbo kay ko handi wona piggal tigi debbo wonko handi so wona piggal ɗum noon mo miije toon rewɓe dariɓe hono mo ganduɗa woni Kardiata Adama Touré mi salmini galle o kala guilay Fat Touré Samba Ngoma rewɓe dariɓe goto fof nene likkuro banggue jiiya hande jaaha e jeere tawa toon rewɓe ganduɗa pinata ko 4 heures du matin wala 5 heures jaaha ko ganduɗa ko woni marché poisson gaddoya liɗɗi ngara nawa e jeere jeeya hen wonɓe jahata ko jeereji ni hon wonɓe kadi koye nder galle mumen tigui hayso tawi a dawani won rewɓe ganduɗa dawani kono galle mumen so pini guila subaka ha nangue muta nan tan e golle jallo no woodi ko ɗum foti wonde on wiya ko femme foyer wona dawo ko keddiɗo e galle kadi bonani kadi ko debbo woni galle kadi so fof timmanno wok degi yalla debbo foti joɗade ke galle kono noon moyen o weeɓani hewɓe mbay kon dendam sambabu ni wona yimɓe fof juuɗe mumen keeɓi caggal kadi debbo dal pour min kadi waasi liggande so dañi ala base kono noon dañde ɗum de kam haara timmina sohlaji fof weeɓani kono noon kadi so tawi ɓawranol gorko ma ala moyen ou bien ka célibataire min pour min liggade bonani so tawi kadi dañi joom galle kadi yiiɗa liggoɗa jooɗɗa ndena suudu ma ndena sukaɓe ma gérera galle ma kadi bonani finde guila lawde kadi wonko waɗɗima kadi debbo desaɗema resaka jiiɗa ummade law fittude ne waɗɗima defde yaade jeere et tout ça surtout côté debbo ne foti softude to ndefu belngu min kam ko ɗum waɗatami mbatta hen to labde ha naɗo fof e galle so yimo so tawima e galle sikkata ka bindama aɗa tawa debbo e galle sikka ko bindama on kono firti wonno jirta debbo a haari ni ndefu ngu wonno tawirta neɗɗo e galle hayso ndefu ngu tawa ɗum ɗon sino ko sago ma taw ndefu ngu tawi ɗum ɗon ñaama kadi koye on saaha tigui noon ƴewete deuxiéme partie o komin mbino so tawi en jewtiɗi hande ko ganduɗa ko woni lewru ndu lewru rewɓe kono kadi ha joni so wiyama rewɓe so wiyama debbo e nder galle debbo e rendo ngo kala nde tawno chaque grand homme y a une grande dame derrière so tawi ɗum wiyama tan ko heewi fawtete kadi koye rewɓe ha o moment mo ganduɗa ñaw ko ganduɗa ko woni virus corona woni ko ganduɗa tampini hewɓe naati e leyɗele kadi e hewɓe yooɓi pittali kewɗi ha tinteɗiɓe Sénégal e so tawi ko andi taw fittano ni kono wiiɗi tan yimɓeɓe keɗɗinte ha mbawa rendade tono wiyama laaɓal no feewi bete famata debbo no foti jooɗade tan ha ñaw ara wiye yo laaɓ ala laaɓal adi ñaw mbi faddade ɓuuri fadde ha refe ara aɗa safro aade foti tan ko laaɓde surtout comme gorko ɗo surtout debbo jinno wi laaɓal kam koko foti wadde sa fadat ha ñaw ara aɗa laaɓa ala sens pour min neɗɗo ko foti laaɓde tan surtout debbo laaɓal adi ñaw min kam e yiyandam kono wona fadde ha ñaw ara aɗa foti ɗo wiide aɗa laaɓa walla ko nandi hen ene manque fewndademi dal min e yiyandam nan ɗon paami ko wi ko kono sen artiste ane tawno galle koko renda debbo hen gorko hen mbete fof no foti attiré tan debbo wi ko debbo tan foti laaɓde walla ko debbo tan foti wadde débracé walla foti wadde ɗum walla foti wadde ɗum ɗo aɗani ɓe mbi ko cellal woni afogalu laaɓal kañum adi laaɓal kañum woni cellal so tawi a laaɓani a sellata koye debbo fof foti ko laaɓde et sur tous les plans gorko ni ene wawi ni kañum wasa laaɓde kono debbo kam laaɓal mum kañum woni priorité par ce que neɗɗo ara galle ko debbo tawata e galle o gorko so fi nan yeehi donc on kam ina wawi tuppitade won affaire uji kono debbo kañum woni e galle kañum woni yewo ñooke fof debbo so laaɓani dal haydara gassa kadi nguuɗo ñaw yo Allah dallu en hen ñaw ganduɗa hoorema hande mbiyengo hande sare aduna o musiba bonɗo musiba beeɗo ganduɗa hoorema vraiment ɗum kam yo Allah dallu en hen kadi laaɓal ngal surtout laaɓal ngal c'est important les toilettes uji ɗi woni cabine aji ɗi hay foof galleji ɗi yo laaɓ ceer
waɗa utilisé no feewi fawna ha feewa tant que par ce que so laaɓal so tawi laaɓal wonema maldi kam wayatade togete won ɗum tagui wiye calo kañum nafo ngal Diallo mi artema ne tawno heewi ko wiya wonko neɗɗo ñaami adini ɗum caɗele saabu sen ƴeewi rafi o ummi koye kullala kullala ummi won wiyoɓe ko poko won wiyoɓe kadi ko kulli goɗɗi mbele kadi yontani rewɓe daro jurnito ko renndo ngo ko sukaɓeɓe ñamte nder galleji ɗi ko yimɓeɓe fof ñamte nder galleji ɗo so tawi ko naftiri wiyde ko leydi o naftiri lawƴe ko naftiri ko wawi waɗi nder wayi on banggue kadi fof mosen totani rewɓe e holdanide rewɓe darade eyi to banggal ngal kullonto kam enen Allah ne wawi danda en hen saabu ken julɓe wona hun foof ñamaten tigi to banggal ngal reedutoɓe ma reedu wona laan sah lawƴe reedu waɗen tan ko yahata e mbaɗa hen ko laaɓi kadi surtout ñamele bedde de debbo fotani amde surtout ko banggal ngal sukaɓe to kadi saɗa wawi wadde vérifié hankadi gusto tan tottam ɗo ɗum tottam ɗo ɗum jomum ne yaha bedden soodoya ko rentade dal neɗɗo watten hakkille surtout jinnaɓe jibinɓe ɓe eɓe toppita ɓiɓɓe mabɓe nden to par ce que ɓi rafama tan ko an tampata ko an wontatat safroya kono neɗɗo ƴewata ko weeli bima tan tottude bus sappo soodoyaga tanggal tottude nogas ni soodoyaga ñamele bedda surtout wiyama oɗo rafi ari ɓeɗon foti rentade no fewi dal ɗum mbaɗan yimɓe conseil tigi sen ƴeewi so wiyama laaɓal fotani tan wonde e nder galle fotani tan hadde tan e suudu ma kono sen ƴeewi wonɓe ganduɗa peenan suudu gacca hakkude galle wode peena hakkude galle goppa boowal non laaɓal ko fodori ko demal galle e yiyandam ha e nder galle ha surtout e waañ surtout e kabine ha e nder suudu gueɗe joyi ɗe woni laaɓal wona laaɓal gertogal tan naɗo suudu ma fof welto kala jiiɗomo boowal welto naɗo nder suudu fof laaɓal weeɓani surtout tan debbo tigui rigui jeeya nder jeeya boowal hara ma wiide on laaɓi tan fada ha jaaha nder galle makko jaaha nder waañ makko jaaha nder kabine makko surtout noon joguiɗo salɓe men nden gandata laaɓɗo e wuurdo laaɓal weeɓani ɗum noon ne gandata laaɓde wuurdu kono so tawi en jalti galle en yeehi seeɗa tan damal galle hamin mbi amin jaaha ko ganduɗa ko woni e tali ɗi e foof ɗon kam netti wadde concerné debbo tan kono waɗi concerné ko renndo ngo kala en jii salli so tawi a yari cherché mbus Evian berloɗa min mi yara café mi werlo kas caat ara ñaama mburu mum tahiña ni werlo kayit mati kam so tawi tan ñaami ko ganduɗa ko woni sandis mum kadi tahiña ɗum bus mum werlo mbetema Sénégal laaɓa Sénégal laaɓata ɗum tagi ko enen poti wallude par ce que aɗa andi yimɓe ne mbiya toujours gouvernement walla président walla ni wona noon par ce que population wonko jogui wonko foti addude e nder leydi hande o par exemple président waɗi ɗo lancé ɗum ɗo mouvement goto waɗi fayida woni affaire chaque dimanche chaque mois voilà chaque mois premier samedi ɗum ko population ni fonno ɗum addude lega nga rendo adda ɗum mais kanko addi ɗum ɗum waɗi fayida laaɓal kanko ala ça veut dire ko tawi ko joni par exemple a yii ko wayno Europe en walla a yii par exemple woni États-Unis a susa ƴettude mbuuɗi mbaɗɗuɗa pourquoi sa wayno saari ga a ɗum tan a wayha noon ça veut dire ko enen civilisation men manque il faut que enen civilisation men mbaɗen siru koye men laawa galle ma ha paɗe galam ɓen goɗɗo sa ɗum ɗo joni hay Maroc en Maroc ɗo tan sa ari a susa ƴettude tan hunde mbaɗɗuɗa tawi Sénégal on sa mbaɗɗuɗa ɗum wona lawol donc enen poti wallude koye men enen poti fittude mbeddaji men pitten Afrique men mbaɗen ganduɗa hoorema GIE ji mbaɗen tout laaɓal ko enen gaddata koye men e laamu noon walla en kono sen mbi fof enen pamta tan e laamu walla ɗum en jaha laamu wawa wadde fof awande o fuuri o mumen awande fof wawa gasi paɓe ndungu hako wawi dañde men ɗo tubaji c'est pas possible donc ko ganduɗa hoorema o enen ƴeewa ɗum koye men mbaɗen laaɓal mbatten koye men laaɓal kadi debbo kadi aussi ma walle sur tous les plans debbo ma walle debbo ko wallete ha sino jomum ko arta e aduna dépense o gorko tan jii debbo ma walle sur tous les plans debbo ma walle kadi yurme surtout sa yiɗi dañde barke o tigui daña barke de dewgal o il faut sa yi ɓene goni ministre uji ɓene goni mon wonko tagui ɗum woni fo sa yittirto mon ko maayi yimɓe ne juuma mais gandal goɗɗani ko suuɗi tan Diallo sen ƴeewi wonɓe ganduɗa pittal galleji mumen ha laaɓa pittadame galleji mumen ha laaɓa mbaɗe sachet walla totto mbaɗe pan totto sukaɓe mbiya a yitoyo galle o koko boni yuppu ɗon heewi ɓe ganduɗa hannde laɓɓinti ɗo tulmina nokku goɗɗo taw noon fof noon sa ƴeewi so tawi a ɗacci tan suka ma en mbawi yatade piƴa toon cikka an ko galle o mbaɗɗa ɗum walla ko taariɓe ɗon mbiya an a laaɓi kono a addani yimɓe kala lor wona e laaɓal jeyani jeymu sa fitti ha paari a waɗi gollima walla waɗe mbusma waɗɗa ko fadda auto mbalit arandu faya toon kono ɗum kay wonani hay galle bonɗo aɗa yiya neɗɗo
waɗa mbalis mum para tan yaltina damar galle walla yaltina takka galle koddi ɗum tigi ɗum kay ñande fof ne woodi waɗa yiya ɗum kono wona e laaɓal jeeya sa felti fittude ha laaɓa jogo polli ma ndofoya so oto mballit ari sa arti lowja polli ma ha laaɓa mbaɗa hen eau de javel kippa laaɓal dal weeɓani kono comme ne moƴƴe neɗɗo vraiment ne moƴƴe neɗɗo feewi non yo bandiraɓe kala tinno ha tenti yeɓoɓe yawo PDTV wiide tan laaɓal weeɓani kono yimɓe guetto no tewno so tawi hayso tawi ñaw arani neɗɗo no foti laabde galle mum laaɓe hoore mum laaɓe hakkude galle laaɓa ha ɓoowal nde tawno hande no famde to mbitoɗa ha a yiyetta mbalit to jaaɗa foof aɗa yiya mbalit te waɗama ɗo ko ganduɗa ko woni comme no mbirɗa ni ko mawɗo leydi ndi noddi chaque premiére samedi yimɓe mbaɗa journée sans décès kono haɗani ustani haydara e mbalituɗi ɗi yo yimɓe ndento kadi ƴeewo koko addantuma ñaw ala hay goto sens so tawi a itti mbalide e nder galle ma a nawi boowal sukaɓe kadi piƴata hen nattina kadi e nder galle so tawi kadi a sikki ana selli taw koddiɗoma kadi sellani ala hay goto sens ɗum noon tenti kadi ñaw naati taw noon foof noon yimɓe ñaagui hen ko laaɓal yo mbaɗe galleji ɗi savon ngaji yo mbaɗe galleji savon ame walla jet mais yimɓe mbawa lowƴude juuɗe ɗi mbawa tentinde ko ɗon gonɗa ko woni eau de javel no feewi yimɓeɓe foof mbawa wonde kadi e dow jaam sali ko ɓuuri yawde tan maynoɗa bandiraɓe no tawno temps o gasi mi tettide Diallo eyi fañaji e mi salmini mi juurmama vraiment kadi wiyetema no feewi ɗum ɗon waɗi tardement kadi e waɗi fayida no feewi ko lansude on appel tan surtout kadi e rewɓe dariɓe kadi e surtout kadi e sehlam debbo no wiye Houley Sy wiye Sile Bocar jeeya belnaɓe banggue rewo o debbo dariɗo jusde tasgo vraiment o debbo kadi aussi daraniɗo kadi laaɓal no feewi tawno o sehi no feewi kadi mi salmini de passage mi salmini dendagal heɗoto yeɓoɓe PDTV foof no morno eɗen mbiya tan wonko watte waajal nan ara inchallah ɓoyata noon so Allah jaaɓi premier anniversaire gatamade to e rewo woodi booye le 26 juin watte hen haqqille so Allah jaaɓi inchallah ɗum noon groupe gatamare no wiide sallinini Harouna Sow ndiɗon sallinanidi Harouna Maro inchallah worɓe ɓe Bakalamba Diara Diassa ɗon tigui calmintumi monsieur le maire on woni Moussa Sow e wondimo ko kala e kuuɓal nde tawno teddinomen no fewi nde min jeehe makko nde to walalde ɗum noon holko guddita Farmata eyyi a jarama Fassi so wona weltade no fewi no fewi émission o yaaru yesso yo Allah waɗɗum duuɓi ha daña woɗɓe ɓe jeyɗiɗa hen mi salmini Bumbalnaɓe kala mi salmini nenam no fewi no fewi ko wiide alhamdulillah yo Allah ɓeydu jaam e sutura e Sénégal e aduna he foof merci a jarama sa salmini Bumbalnaɓe laaɓude mi salmina mawnom sehilam fofom on woni mawnom aɗen gandi sen mbi Diallo tan a heeqilaji miijoto acca mi salmini kadi nenam Bintou Ba ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɗo émission men rendo men gasi ha laaɓi hande ɗo e PDTV ha saaha goɗɗo garten kadi eko rendo ngo wurte kala saaha min jewtude moon ɗum noon en jarama kala ko ngakki haala ka wona no fandade wonno ko weltinde moon ɗum noon ha saaha goɗɗo inchallah